ñande dew nay juko ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi caggal jibinede annabi Isa mo jame kise gone mumo na hawre alet nogas e jeetati haran hitande ujunere temen capannayi e jeegom fergo ñalde malade men kettoɗen Lawgure Fulfulde TV. Pular e pulareje pular wi donde e bammum ɗi ronno e donaɗi on ko innata Allah yo ɓuuri hewde e ko wuuɗata. Malaɗo Diallo holko ngal ɗo pularewal ma ndi? Kolaɗo Dia ngal ɗo pularewal yiɗi wiide tan komo bamum maayi acciri ɗum jawdi taw ndi ɗon kadi ba makko heɓno ɗum konde bamum maayi ko rewirtandi Allah yo ɓuuri hewde e ko fijirtandi sabu kankone battane fof ko accirde ndi ɓesmu makko. Anne Pular ina wiya ko ɗo nayi babam jofanno ittata hoɗende kosam holko ma ndi? Ngal pularewal yiɗi wiide tan ko hebde ina mantoro walla ina ɓamtoro golle janane tawana wayani noon ɗum haydara ala ko ɓeydatma. Yeru wiide babam ko jarga wonno tawana ala hay taƴowelaji nenam ko jandu tawana ala haydo jaaɗa dow wuro walla gote jinnaɓam ko gando wonno tawana janggani leñol ko jambareɓe gonno ɗum haydara ala ko nafatma an gurɗo mo wurani ɗum ma wayani hono noon. Koye sawtuwol Kolaɗo Dia mo Ceelaw e Malaɗo Diallo mo Lugguere Poli Bodeji. Lawgure Fulfulde TV wi en hakkille ma ko desdal ɓurgal mawnude ngal jogiteɗa woto ɓolɗin ɗum woto hebbin hen kecce e cagarte aw e mum gandal pinal e kala ko nafata yo jam ñallu saro e adnaru ndu kala.